ɗum ko gongo ko mbo gongo ɗum nono mbo gongo yo habru ko ɗum addi ɗum ko joni ko an keɗimi holko hesɗi handi e nder majji hande geɗe kewɗe ene tenti e nder jayindeji men holngel hen gueɗel gotel ngel ɓurɗa teskade so wona somme san débat sey kala ko haalda adana so ɗiggi foftina batti jokko aɗa habranno e wiidi journal Le Quotidien ay oy somme mbo France Afrique woni indi mum hikku lamɓi mum tawtorako ko gongo yano toon ko société mum kalangu Macron gongu no tawe hen mbo Sénégal naaj Cheikh Fall kalanɗe mbo jeegom taw garwuniɗo ko la buddu waalo fendo yaafuno Afrique e ɓesgu mum ko ɓenni ko ɓe jab waɗa boniyankagal ngala ɓe mbanno ɗum sene yiɗi sifu keso goɗɗo ko malien kañum artikeyi gonangal koninkoɓi mum ala ko meeɗi nafdi tataɓo ko ciddelu gotel guddine ngel wendundu madi wana gummiɗo Burkina Faso leydi Thomas Sankara lellu diwta ɓiyum soro waddo waɗi no on waɗanno sababundi ko gongo makko ɗo wi Macron sinno fofu jokkundiri hakkundi Afrique e waalo fendoɗe gonno ko barmi ayi barmi tunuɗu jampal ko gongo ko haɗi ɗum labde France woni sababu wiidi ɗum so tawi nono anniyi mum ko defdi e nder ono barmi tunuɗu Afrique ñamata kañum ñamata yo Macron goto ñam ko Macron jaabi so wana min mbahlota barmi o kumbiɗa go koko Le Quotidien wi ko wana ko toon ko Dubai Expo 2021 mbo son excellence jogori tawtoroyede ko gongo min neni ɗum e wiidi las Amadou Ba no jogori yadude mum siftoro mairie mum wiyamo de ko kañum Abdoulaye Diouf Sarr e Mambay Nya kono non ko Amadou Ba mbo Le Quotidien wi Macky Sall suɓi ko kañum kumbiɗago koko wi ko Le Quotidien haali ɗum ko Abdoulaye Rouma conseiller spécial mbo mawɗo leydi o goto ko yeɗede ɓuri yiɗanede kono wono Amadou goɗɗo jiɗanaɗo toon to Yombol Sud jagorɗo Amadou o jaltuɗo jaltal garwuniwal ha yimɓe hewɓe jaɓɓadi ɗum laso rutunimo Alindoyi suɓama Dakar Plateau l'évidence rutunimo Nene Fatoumata Tall Golf Sud kumbiɗago les échos tengtuni ɗum programme pour sukaɓe kono rokki ken wono ujunnaji tati kits wonande elweɓe mum alerte rutunimo commune zone nord Thiès ɗo wi cellulaji sukaɓe tolniɗa e nawgase go cuɓimo Habiba Nya siftoro Idrissa Seck holko hesɗa e alahaali mum so wana hari hakkude yimɓe mum e APR naɓe toon to Thiès woni sababu ko son excellence mbo Walf Quotidien wi toɗɗugol ɓennogol koko wontani ɗum pression musɗu siftoro luldiɓe mum ɓe journal critique rutuni ko wonti hari ñiiɓi sababundi gomuji certuɗi ɗo joofi Bougane Gueye mbo journal Tribune rutuni ummiɗo wallude ɗum ko gongo D-Media mum moni ballowo ɗum Sonko biɗo dossier o ko montage dawrugol kono Le Soleil ngoƴu mum ko écolaji mum janginoɓe temedere e nawgase go ujunere naati kalusuji mumen hande te UCG addi ballal mum e laɓɓinde écolaji ujunere e nder sappo e jeegom pawɗi temedde tati e capanɗe jeegom e goo ko wana ko ɗum maɓe mbaɗa imprimé cartuji professionnel ujunnaji temedere e jeeɗiɗi enquête ruttunimu dogo molto en dañi handi lebbi ɗiɗi refuséji kewɗi ɗo e Sénégal no mbaɗa siéger UNHCR ha wono plainte pawade e tabal procureur fewde e HCR ko ɗum hulɓuni ko holɗum so wana libération duttuniɗo clinique Madeleine bebbeyel dewel jibananogel ko ɓoyani goppangel e lesa cafal UV haysino tawi no wonduno e zonis hatta kam caggal tumoram sanki ha ko kip docteur Mahmoud Aydibe kolitaɓe ko kaali ko gonɗani sabu elemaji garwuniɗi loskongo kolliti ko yebare wari ɗum Dieynaba Sow
mbeɗu wasiyo yummu cukulel re neti anda taw haydara gurdu ha fuɗi waare yo siftoro wono nemu mbo jomum sabi no wawno sankade no yijiraɓe mum mbebbeyon cankarino ndo dañƴa lewru won mbo dañjunda sanki hitande wasta to giƴi rutti duuɓi sappo hewɓe jeehi nden wona aɗa andi kam keno usto ɓeydotako reftate hen ko gasde waɗa feere jottoroɗa mayde kala saha ɗum noon mi haɗuɗo mi duuno dendagal ɓe jibinirɗanomi taw duttimu mbeɗo wiyaɓe mina mawni kono barɗe ɓo mino gandi goɗɗo godnoɗo godnuɗo ko woodi hulɗum rewɗum inde radio télévision fulɓe international mi salmoni